Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaaɓe nguurndam, taw ko hoynaniiɓe ɓural e ɓamtaare, ngembiiɓe needi e neetaare, sippirooɓe e majjere, haɓooɓe humambinnaagal ngam riiwtude heege halkaare. Ɓe ngoni teeyɓe neyiiɓe, ɓe ngonaa heññiiɓe weññiiɓe, suɗiiɓe suriiɓe, dariiɓe dadiiɓe laŋ e frontière ndimaagu, celiiɓe jaasre lummbira ɗumen ɗo. Jam Allah hiire mon, jam Allah ñalle mon, jam Allah weete mon, jam Allah waale mon, nde tawnoo ko no winndere nde sifori. En ngartii e yeewtere men Kelmeendi Yonta. Hannde noon njiɗɗen ko wasiyaade e hirjinde yonta o. Woni ɗo keewɗen wiyde woto moni kala jaɓ ɓernde mum ɗo hakkille mum. Yo moni kala tinno ne hakkille mum ɗowiri ɓernde mum. Nde tawnoo so tawii ɓernde ɗowi hakkille, joomum waaldata koye nimsa. Kono so hakkille ɗowi ɓernde, joomum waaldata koye haame, kono waaldataa e nimsa. Waaldude e haame noon, won ɗo ɓuri waaldude e nimsa. Kono waaldude e nimsa waawaa ɓurde waaldude e haame, so wonaa ɗo fannu moƴƴo. Neɗɗo ena waɗa walla ena waasa waɗde nimsita, holko waɗi waɗaani ɗum, so tawii wonde o joginoo njorto waɗde koko moƴƴi. On nimsa ne moƴƴi, nde tawnoo ne addan ma waɗde janngo e jam. Kono noon, so tawii en mbiyii woto moni kala jaɓ ɓernde mum ɗo hakkille mum, yo hakkille mum ɗow ɓernde mum. Nde tawnoo ɓernde won ko yinnan ma, tawa wonaa ko malat ma, tawa koko manat ma. Kadi ko malat ma ko e ko manat ma ko, so arii suɓa ko malat ma ko, ngaccaa ko manat ma ko. Nde tawnoo manoore haaɗi ko e aduna, kono malu ene dusma haa laakara. Ɗum noon, sen mbii waaldude e nimsa ko waaldude e haame ɓuri ɗum. Mboɗo sikki mi nimsitii ko mbardunoo-moo-mi, mi nimsitii ko piirunoo-moo-mi, mi nimsitii ko ƴattindiroo-moo-mi, mi nimsitii ko mbaɗirnoo-moo-mi geɗe cewɗe ceɓɓaaɗe koynooje goynooje leñol mbaa renndo. Ɓuri, eɗen nganndi ɓuri ɗum ko haame warii kam mi fiyaani mo, haame warii kam mi waraani mo, haame warii kam mi waɗaani mo geɗe cewɗe ceɓɓaaɗe koynooje goynooje leñol mbaa renndo, haame warii kam mi ƴettaaki mo, haame warii kam mi yennaani mo. Waɗde noon, mboɗo sikki haamtaade waɗde, waasde ɗum waɗde geɗe bonɗe ɓuri nimsitde ko waɗirnoo geɗe bonɗe. Ɗoon noon mbiimi, woto hay gooto jaɓ ɓernde mum ɗo hakkille mum, yo tinno ne hakkille mum ɗowiri ɓernde mum ne haanirta ni henna. Ko heddii ko noon, banndiraaɓe musidɓe, tinnondiren, nde tawnoo ɓernde ko gaño joomum, won ko yinnan ma, eɗen nganndi wonaa ko nawrat ma yeeso, ko ko ruttindu ma caggal. Mbaɗee partagé, mbaɗon like, mbaɗon abonné, ɗaccon heen commentaire uji mon ne haanirta ni henna. Ɗum noon ko yeewtere mon Kelmeendi Yonta hannde, nde ngoomi addan on kala e sahaa, tawnoo ko giɗo mon, sehil mon, musiɗɗo mon, mo wonaa musiibo mon, mo yiɗde mo ɓurti mbaaku mo hakkunde mum e mon woni mbaroodi rowre wordu, walla mbiyaa faɗon e ñaama kala ko tawa ko heddi ngo wuttortaaki. Ɓe ne mbiya mo DJ Du, ɓe ne mbiya mo Hela Hombere wayne Jalna Fooga Leɗɗe Wiltina Cate, ɓe ne mbiya mo Amadou Kume, ɓe ne mbiya mo Tiitoonde Leñol Fulɓe TV. Ɗum noon, Allah ɗaccii leƴƴi ɗi fof, yo Allah ɗaccan en leñol men, yo leñol Fulɓe yaaru yeeso, e tawnoo yiɗande hoore mum wonaa e ñande banndum tigi. On njaaraama, kono woto njejjitee waɗde abonné, c'est très important.